alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e mon oɗo subaka talata hande kuyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe e serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha ɗo mboroso o hullude en caggal jamtumo e nder leydi meɗen Sénégal Moussa Niade Balde noon ɗum ko ganduɗa woni mboroso ƴewtinama kawoji nano usto saabu hanki ƴewtinɗa tan ko foti mataw 82 walla 88 ka ɗum noon yo Allah wallu en ɓuura ustade ha yetto 0 te Moussa Nia 4e ka walla joyoɓijo ka yo Allah dandu en hen Moussa Nia saabu Covid tampini amin no fewi no pinirɗa ko noon timi fini dow jaam alhamdoulillahi rabbil alamin Aissata Ndiaye en calmini yeɓiyankoɓe Pindi TV tawataɓe nder ebboo leydi kala duwawma fuɗɗima jaabede alhamdoulillahi rabbil alamin kadi mboɗo adduno duwawma jaabede saabu ka ɓiɗɗo downaɗo kono Aissata Ndiaye il paraît ko ñaw goɗɗo nan ɗo e wuuro he wiyete appulo ɗum tagui bon voilà moom foye ƴewlane mum dal min kam moom son jaanimira pano appulo aɗa andi ko waji ɓe mbi kala mo jiiɗani habbilone ɓaleje rento ɗum ko joguiɗo appulo ko noon tigui en calmini yeɓiyankoɓe Pindi TV ɓen ɓe ganduɗa ko o aadi bile aadi salade aade ɓuuri firtude aade ɓe meeɗa firtude aade o hay saha goto to ɓe mbawi wonde no ɓe mbawi wonide Aissata Ndiaye en mbiɓe so tawi ko jaam tan fini toon enen ga alhamdoulillah noon tigui Moussa Nia ko ɓuuri tengtude e jayndeli ko noon tigui jayndeji leydi Sénégal garti e alhaali oɗon caution mo ganduɗa ko sumgoji local ene wayno de ɓe garti hen no hannirta ni e oɗon caution mo ganduɗa tigui waɗi ɗum fixé on jagorɗo gueɗe nder leydi Antoine Félix Abdoulaye Dioma Aissata Ndiaye ɓe garti e alhaali oɗon gorko wiyete ko Houssene Abré ancien président Tchad dummonoɗo e nder leydi men Sénégal noon tigui jaynde enquête koloski ko noon tigui jaynde enquête wi ko le régime dicte sa loi ene wayno de ko ɓen tigui goni ardiɓe ko kañumen tigui mbaɗi ko beela noon de jeyande wirɗumen mbi ko caution élection locale ene wayno de gasi ha laaɓi on jagorɗo gueɗe nder leydi waɗi fixé oɗon no montant walla mbiyen somme kala de jiɗɗo jeere ɗiɗon sumgoji caution mum ko million ngaji sappo joyyi koppereji men CFA opposition noon lundiɓe leydi Sénégal mbide ɗamminno ko ganduɗa ko seeɓa walla mbiyen wasa yettade 10 millions kono ko yahuɓe kolliti wasdeɓe yadude hen Aissata Ndiaye nder ndeɗo jayne en tawi hen konngui Déthié Faye pelini potentiaire et non aligné o wi ko juge le montant exorbitant wonde de kamɓe ɓe jadani eɗen koppereje kono kay ko hunde nde ganduɗa ɓe jonnani maytuma ko jayde las rewi hen jayde las arti koye révision ɗiɗon liste aji électoral ɓe mbi koto Mbouro Saint-Louis Ziguinchor kamɓe Fatick ɓe mbi ko fuɗɗa hede wadde diram 60 fuɗɗa te e wadde ƴiwsodiral kono de yimɓe ne gara seeɗe seeɗe winditare kono kay rewindade oɗon fichier électoral e jawde gueɗe mumen e sumgoji paaɗi ha joni ɓe garti oɗon montant 15 millions moɓe kolliti ganduɗa ko Antoine Félix Abdoulaye Diom waɗi ɗum fixé kala de jiɗɗo jeere hen ko ɗum noon waɗata ene wayno Aissata Ndiaye no mbiɗani joni ɓe mbi ko baisse des patients sous traitement ene wayno Covid 19 fuɗɗima tigui ganduɗa ko yatirde caggal ene wawi o yatire caggal o yana no kewɗa winni ɗum ne tawi nder hello tatabo ndeɗo jayde las quotidien oɗo subaka talata quotidien le quotidien ne Madiambal Diagne en tawi hen natal on gorko meɗo ardade leydi Tchad wiyete ko Houssene Abré ɓe mbi ko en garde à vie wona vie ko vie ene wayno de ganduɗa komo wadde he ganduɗa kay ko o tampere monde alhaali oɗo no Covid 19 mo ganduɗa tigui jagguinomo ɓe mbi noon nawnomo urgence ɓe mbi ko son état jugé alarmant wonde oɗon gorko ina tampi no fewi alhaali makko noon tawi e nder hello tatabo nden jeyde Madiambal Diagne caggal kana Aissata Ndiaye ɓe garti e ganduɗa ko poste de responsabilité dans les écoles ene wayno rewɓe noon kokkama tigui fartange walla jogui gueɗal e nder juuɗe jangguirde leydi Sénégal ko ganduɗa kala temedere jiɗɗa nogas e place uji ɗiɗon ko rewɓe mbaɗi ɗum décroché ɗum koye ganduɗa ko hay sumgoji hay darde mabɓe hay ganduɗa ko examen ji rewɓe tinni no fewi kono kay wiya worɓe tinnaki kono rewɓe ne tinni no fewi ɗum koye hello titabo hello ɗiɗabo nde jayde quotidien le quotidien kanko Houssene Abré mataw wattindima notoyade joom makko ko noon tigui caggal nde waɗa testé positif e wiide jaynekoɓe vox populi Covid 19 waɗimo hospitalisé jagguinomo tigui e nder ganduɗa tigui nder oɗon hôpital hen wayno de on ancien président tchadien Aissata Ndiaye no mbiɗa ni e subaka ya hawri e joomi ko yalti aduna o e nder clinique goto noon o wadno internet o e Dakar kono kay waɗano transféré koye nder hôpital public Houssene Abré yalti aduna e subaka hande o tigui ɗum ko caggal balɗe juuɗe ko ganduɗa avocat ji makko mbaɗi déposé demande beele de waɗe placé e résidence surveillé taw kay koye manière définitive ganduɗa kay witte nder dumbirde kono deya ene wayno Allah hanni ɗo Houssene Abré ko taƴanno ɗum e dow leydi on gorko waynima ganduɗa kay ko duna hoti sare gonga Aissata Ndiaye no mbiɗa ni caggal kan ɓe gaari kongi oɗon mo ganduɗa
gonda ko coalition de pression à la place de l'argent ene wonde Ceerno Bokum wino ko landa PDS mo Karim Wade wonde taxaw Sénégal mo Halifa Sall wondude Pastef Ousmane Sonko ina mbaɗi deal mbadde jungo faanu jiɗi faanu Sénégal to fewani Ceerno Bokum mo Azir wi noon ɗiɗon kongi ɓe mbi ko Ceerno Bokum ha joni to yoɓɓuno ɗo ɗon yeɓɓi ko wi ko ɗum ko woodi évente le deal et bande des quatre o wi ko gonɗa ha joni ene heddi hen ha joni ganduɗa ko l'enjeu ce n'est pas le départ de Macky Sall ɓeɗon ndendidani gam ko ittude Macky Sall e pouvoir kono holko renini ɓeɗon ɓe mbi ko mais c'est le remplaçant de Macky Sall qu'il veut régler maintenant ɓen jiiɗi ko suɓari hollumtoron Macky Sall ɗi ko kongi Ceerno Bokum e nder hello Diobo Diande Vox Pop non tigui haala Ceerno Bokum ene foti ƴewtidede feewi e wone banggal saabu hanki so winoɓe ala so dartima mbi eyyi te hande goto foof darde muɗum e vision muɗum gona gotum woni kanko Halifa Sall woni kanko mo ganduɗa woni Ousmane Sonko woni kanko mo ganduɗa woni Karim Wade goto fof jogui ko lawol muɗum jogui ko programme muɗum jogui ko yiyande muɗum so ɓe ndenti hande mbi ene gona goto Moussa Nia ma herɗu ɗum noon jeyde l'observateur ha joni hamende nder ndiyam ene wayno noon ko e posaji duseteɗi ganduɗa kay ko ɓen drondiɓe kono kay wonɓe dow piroŋaji mumen taw kay nder galleji mumen kala ko ndiyam ene wayno de ngal natalla ko banlieue dakaroise e inondation mum ɓe mbi ko diagnostic d'un cancer des eaux ene wayno hol peeje poɗɗe waɗede gam kay solution ngaji gadde ɓe mbi ko des fausses solutions à des vrais problèmes woni ko peeje ganduɗa ko ɗe gona gonga taw kay ko probléme aji goɗɗi ɗum de ko jeyde l'observateur jeynen koɓe yusumaji gen ko ɗum tawi jiiɗi sifa ɗon kanen tawi nder hello mabɓe jeegomo jeeɗuɗo Aissata Ndiaye e oɗo subaka talata caggal kan noon ɓe garti ganduɗa ko Antoine Félix Abdoulaye Diome e ngal natal costume boulajo masque e ganduɗa ko huno e ɗiɗon gulaɗi dewnoɗe makko to ganduɗa ko oto Keur Massara ene wayde ɓen jonnano garagal makko mbimo il n'est pas le bienvenu ɓe mbi ko d'ancien ministre et membre du protocole en parlant Antoine Diome l'enfer du décor o wullama noon de jaynan ko Futurs Médias mbi kanen tawi nder hello jenabo nde jayde l'Obs e ɗo subaka jayde les échos ko ati les échos ɓe mbi ko Laser évoque son incapacité à payer 11 millions condamné à honorer son contrat avec EKR ene wano de Laser walla mbiyana Azer ganduɗa tigui ko nguɗon gomu tambingo alhaali kuɓɓam dowre ndiya agence sénégalaise d'électrification rurale ene wayno de ardiya e siftinde ardi nguɗon gomu ko gorko mo guijulan ne wiye Baba Diallo ene wayno de Azer ha joni noon ganduɗa tigui ko contrat makko hakkude mabɓe e ganduɗa ko nguɗon gomu witego EKR ha joni noon ganduɗa ko sappo e 1 million ine hakkude mabɓe kanen tawe e nder hello nayebo nde ɗon jeyde les échos e siftinde tigui Aissata Ndiaye jandiyankoɓe les échos garti e oɗon phénomène mo ganduɗa hay goto jogorani ndew jogori iwɗuɗo hay goto anda holde jogori gasde wiyete ko immigration clandestine ɓe mbi ko leydi Sénégal ha jon ko ɗo woni tufne ɗo woni to lumbirte yaade Europe temedere e sappo e jeeɗiɗo migrant wondude taw nogas e mabɓe ko cuhlon tohsonɓe taw tato e mabɓe ko rewɓe hono ma en ni ko kañumen de ganduɗa ko joole laaɗa paye Espagne ko kañumen tigui jagga toon embarcation ko Saint-Louis ko ɗon tigui ɓe joldi kanen tawe e nder heltoreɓe nde jeyde les échos jeyde gendiri le soleil ari koye natal on gorko ɓe mbi ko holiyo Émile Badiane hol gonnoɗomo qui était-il ene wayno de ɓe garti koye découvert une figure d'hier présente dans nos mémoires ha joni deni hedde ganduɗa koye haqqillaji ɓesgu Sénégal kono kay hol gonnoɗo oɗon gorko jeynenkoɓe le soleil ganduɗa ko jeyde gendinde loske makko no hannirta ni ɓe mbi ko enseignant éducateur ene wayno de ko jangguinanoɗo kono kay ko ganduɗa kay ko keɓlannoɗo e fannuji kala ko leader masse paysanne kono kay ko darinoɗo e landaji walla mbiyen ko tergal kono kay o jeeya e ɓeɗon no sosɓe MFDS mouvement des forces démocratiques du Casamance ɓeɗon ɓe ganduɗa jiiɗino hebde jeytare mumen woni indépendance mumen kono Aissata Ndiaye holko tinme le soleil joni walla mbiyen holko ganduɗa ko holko teskimi mabɓe dal joni haɓe bulɗi manda ko hivernage o je ne sais pas guenɗirɗe ne bulɗi nangue ne bulɗi ɓe mbaylima dal en tout cas jeyde libération ari koye oɗon bateau mo wiyete ko Aline Sitoé Diatta gummotoɗo to Ziguinchor yaɓanɗo e Dakar ɓe mbi ko liaison maritime Dakar Ziguinchor ene wayno de une disparition troublante wona majjere de ala ko wayrode mo yiyede lebbi sappo e jeeɗiɗi ko ganduɗa ko kaɗon laana ndiyam yiyaka kan tigui ummotno ko toon sababu de wiide jaynekoɓe libération ene jeeya hen oɗon gonka Covid 19 sa dernière apparition publique remonte au 16 mars 2020 wadde mbiyen ko
ko seede caggal nde covid 19 wonno bagage mum ɗo e nder leydi sénégal ko nden de ganduɗa ko kaɗo lana wayri yeede ene wayno de ha joni yimɓe teska tika holto ko woni walla mbiyen holko haɗi ko yaade kono e wiide ɓeɗon jeynen ko ɓen jeeha hen on broso covid 19 ɓe wi ko malversation Babacar Diop accueilli par la section de recherche ene wayno oɗon gorko biyannoɗo jomantaɓe kolobane gote moon fof waddu capanɗe jeegom capanɗe jeeɗiɗi ndendinen min mbaɗa noon kantiŋaji caggal nde ganduɗa ko oɗon juuƴnaki alaniɓe pular wi ko fenade ganduɗa tigui ko o ladat kono kay gonga kala nde rippi lawol gotol ene wawi tigui hefta ɗum Babacar Diop fawama junggo ɗeɗon koppareje kalisaji ɓeɗon liggotoɓe o ñaami ene wayno de ko ɗum noon saabi tigui omono e juuɗe dadiɓe leydi sénégal kanen tawi nder helo jiyabo nde jandi libération Seydi Diop o waɗi ko cikku makko jeyde stade ɓurɗoto dama stade e natal gorko mo Bambali le numéro 10 sénégalais kono le dossard 10 deret so wiire ko Sadio Mané ene wayno de ko 50 bi o waɗi marqué à domicile to Anfield ko stade mo Liverpool wiyete toon noon ko biuji joyi noon ko biuji capanɗe joyi noon woni ko dañi ɓe mbi ko les 5 merveilles de Sadio Mané à Anfield kono kay en ngal ɗon dingiral tigui teskino no hannit ni caggal nde ganduɗa heeɓi fartange guila o yetti toon noon marqude biuji patam lami ɗum wonno koye guilay 10 décembre 2016 premier bi makko nde o logui ko neɗon walla mbiyen koye oɗon jour tigui wonno Aissane Ndiaye ɓe mbi ko le bi qui a effacé Demba Ba AD Thailand en 2018 Sadio Mané noon jokki wadde golle joɗɗe e nder ganduɗa koye Liverpool caggal kan Aissane Ndiaye ɓe gaari e natal Mohamed Salah mo ganduɗa tigui kañum e Sadio Mané ndendi oɗo club ene wayno de ɓe mbi ko hayso tawi sénégalais ji ke kokkama fartange yaade notuyade pottice paye kono deya ganduɗa ko Égypte jogarani hebde Mohamed Salah sababu nde Liverpool salademo Salah o yaha sababu o noon foof ko brosso covid 19 Aissane Ndiaye seftinde hande afro basket masculin 2021 ko hande fuɗɗoto to Kigali lamorgo leydi Rwanda ene wayno leydi men Sénégal ko janggo fettoyto so Allah lamɗo jaaɓi ɗum wonno ko tawete kele gadane jeyde leydi Sénégal oɗo subaka talata no wite ni nogas nayyi lewru août hitande 2021 yalla rokkuɓe folde addude kawde wadde noon Moussa Nia en garat tan matawe sunnare ganda yene dow meɗen hande subaka yene dow Afrique yene dow Tchad woni mo ganda kanko woni Hissène Habré kanko Hissène Habré noon o notimo joom makko ɗum noon ko hande e subaka he Moussa Nia kanko Hissène Habré noon mataw toon o jibina koye sappo e tati lewru août hitande ujunere capanɗe jeenayyi e capannayyi e ɗiɗi kanko noon to ganduɗa woni faya largor komo Tchad o noon Moussa Nia o woni no président de la république mo Tchad e hitande ujunere e capanɗe jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi woni 1982 ɗum ɗon noon ha 1990 mataw tan ɓoyanni ko duuɓi ɗiɗi tan Moussa Nia wonno o ummi toon noon ittimo ɗon noon ko coup d'état ene anda noon wonnomo coup d'état mataw ko Idriss Déby ko noon yarunode donc Idriss Déby wonnomo coup d'état te ko Idriss Déby jeyano ko tigui e nder gouvernement makko kanko noon mataw wonko ganduɗa ko heewi fawanoma e hoore makko wiyede wargo koyeyen wadde gueɗe ganduɗa yette yooɗani gueɗe ɗe moƴƴani ɗum ɗon fof fawa e hoore makko ha noon nde o ñaawa toon to leydi makko to o waɗa condamné à mort ko nden noon dogui o ari moolade ɗo e nder leydi meɗen Sénégal nde o ari e moolade ɗo noon o jooɗima ɗo duuɓi juɗɗi kono mataw e hitande 1997 walla mbiyen 2017 ko nden tigui procès makko uddita ɗo e nder leydi wona 2017 ni 2015 woni ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ko nden procès o uddita ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ñawore makko nde ɗon ñawore noon mataw ko duuɓi ɗiɗi tan waɗi kanko Hissène Habré o wiya yete ko coketeɗo mataw kaddi gurdam makko kanko noon mataw nde wone prison o ni ɓandu makko yarani eko way noon saaha foof debbo makko ene yaltanno ene haala eko way noon heptinama no feewi haalde e nangande joom galle muɗum ɗum ɗon fof noon Moussa Nia woni ko ganduɗa yiyete hande kam yiyete ko wiyete ko golle mbaale karaji ndeysan yo Allah yurmo yaafomo o notoyimo joom makko caggal nde ganduɗa kadi kanko Idriss Déby mo ganduɗa
wannomo coup d'état ene anda deya balde tan caggal kankone o wasi fittando makko to ganda woni Tchad woni nogase jeenayi e lewru avril hitande nogase hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo Moussa Niang ganduɗa ɗiɗo ɓeeɗo ko dadodiri ko Moussa Niang heewani juutani ɗum ɗo fof noon ene wawi wiyede ko gueɗe Allah Moussa Niang ko noon tigui Allah watta ko hanani nde won noon kala ko waɗi holto tumni holko tagui mo wadde ɗum kono programme Allah kadi Aissata Ndiaye innama ade wawa ɗum change ude wadde mbiyanna Idrissa Déby ganduɗa kayya ko kanko Hissone Habré koɓe nandiri hewani wadde mbiyen ko kamɓe jokkida balde nde Allah yurmotoɓe en ñagani mem ɗum caggal yaltudeɓe aduna ene wayno noon no mbiɗa ni kanko Hissone Habré o yeeyino ha ganduɗa ko ɓesgu Sénégal hormima o yeehi ha ganduɗa ko sikkanno ni o jogorani ñawede saabu ɓiɓɓe makko jokodiri wa wokama ɗon to honno ɓesgu makko jododiri debbo makko jododiri kadi pelle kewɗe e nder Sénégal koɗi hankkadi ne bon voilà guiley laamu Abdoulaye Wade o sikkano ganduɗa wonde maw ñaayo walla gueɗe mbaɗ noon Abdoulaye Wade meeɗa siftorde ganduɗa ko haali Hissone Habré mais Macky Sall jooɗi au pouvoir ene wayno noon caggal appel aji kewɗi interaction e gueɗe mbaɗ noon ene wayno noon wattinama ñaawede ɗo e nder leydi Sénégal waɗede dumbede e résidence surveillé caggal ɗum itede mo nawe nder dumbirdu kono kadi no mbiɗa ni ɓandu makko wonno jaɓandu ɗon dumbirdu ha Allah waɗi ganduɗa kay ko haaɗi ɗo waɗede mo ganduɗa ko testé positif covid 19 e nder hôpital public ko toon tigui wonno to nawre kono pelle kewɗe ganduɗa ko ñande no mbiɗa ni debbo makko joom suudu makko waɗino appel ganduɗa ko organisation ngaji walla mbiyen goomuji tawteɗo ko wayno radio en Ligue Sénégal des droits humains e gueɗe mbaɗ noon beele ballamo ganduɗa tigui gonka makko o yo o waɗi hayso tawi dumbede nde waasi ñakkata hankkadi o dumbe e nder résidence surveillé sababude ɗiɗon duuɓe jogui wadde men Allah hanni ɗo ko ganduɗa ko feccannomo e dow leydi leydi yo Allah wirmomo kanko e mabɓe julɓe kala Aissata Ndiaye Hissone Habré hoti sare gonga noon tigui Moussa Niang joom suudu makko ina duwane ɓesgu makko ina duwane kono kadi gardiɗo leydi ndi woni président Macky Sall kañumne ina duwane sabu debbo makko Moussa Niang kanko Hissone Habré ko daraniɗomo haɓanimo ha aduna fof andi o darima e caggal joom galle makko te ko ɗum debbo nafata joom galle muɗum Moussa Niang ɗum ɗon noon haade en uddude ko jarnude won hen tan ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe saaha foof aɓene jeeɓa aɓene mbaɗa commenté aɓene mbaɗa aimé ɗum ko ganduɗa ete ko kañum woni yette roɓɓindu Diaydeli moɓe ina jeeya hen ceerno Lamine Sokko ine woni jeeyowo toon to ganduɗa woni marché Gueule Tapée ɗo yette e parcelle ene jeeya hen kadi omo ganduɗa kañum woni Ifra Sadio Ba ɓeɗon kamɓe fof aɓene mbaɗa commentaire uji mabɓe nana jiiye ina jeeya hen kadi Abdoulaye Jim kanko Abdoulaye Jim kanko ne saaha foof walla mbiyen ñande foof ala ñalawma mo ganduɗa commentaire mo ko yiyetake amin jarnaɓe no feewi e kamɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa goni France naɓe Espagne naɓe Italie naɓe kala ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi hay goto woppaka e omo ganduɗa noon kanko woni Yoro Mbaye kankone toon France e kankone o salminama juurama Adama Ndongo to HLM kanko Adama Ndongo ko yeerago noddanmimo yo fam ko kalnumomi ko ko haala Ndiaye kalanmoɓe Adama Ndongo a salminama juurama ko ɗon ɗo marché HLM woni wonɓe marché HLM fof calminama saka noon e yeeyoɓe baguiji ɗi Moussa Niang ceerno Ly kankone mention spéciale onon fof on calminama juurama ni tan subaka fof so Allah jaaɓi ma woɗɓe min cuuɓi min jarna ɗumen so Allah jaaɓi so waktu o rokki amen hadema waynede ene wayno nde ganduɗa ko Fouta Allah e ganduɗa ko connexion ngakku toon Allah e courant ngakku toon Allah e ganduɗa ko réseau wadde hon dilate kono haɗani guure ɗen dewni ko ganduɗa ko tuggude e ganduɗa e ha e nder Mauritanie guure ɗen dewni ko wayno ganduɗa ko Sinthiougar ben Garli en Wode Bere en Cempeng en Kanel en Fummi Haar en Jamwel en Dendori en e sen limin jumen kono Fouta fof kuuɓal Damga Guenar Bosse onon fof min calmini juuri min ñaagui moon moƴƴere Allah e moon yo Allah hokkene yiide suba Aissata Ndiaye ɗo goddirten ha suskanaɓe ha halayɓe kamɓe fof ɓe calminama ko noon tigui min totta toon aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno e babam Moussa Niang heɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat Allah jarama on jarama